جمهور من بندرة بتدوب مصيبة بسهلة دينير الجم عبد الله كمبلا إن غصتي هند جوكل دويا ترين عنكم ندين دوموم إن دفتر بيرين ده ساندا ربادا أنو تو أميلا إدريس ألفاسو تبي نندن إن غرينو هاي ورو بايلن إن جي تقال نبايل وني لد دومون نجودو نلاني نلداني أراني esum debbo en hala cangal wonde yo dewgal makko iti dum non ko don ngopirnu den non alano mbadaten so wana ngiwen wuro jeri ngarten ga e leydel wodebe yemen bayalne e gollimu bayal ngappi gorul wufi woni e mumjuti o dillini gangdu ko juuhi o deji o halani haydar o modani ko wufnoko saha o ngappu goddum o acci ko juuhi o jefti burel ndiyam o wobi hen wobre o jojjini golli didi makko fof ngayni wattade nani jokki yewtere jalel bayal fawi mburu mum e dow tufere o fotti ko bagge balal ko mubbi jiri o hamjidi ko juuri tinde makko toddi baade warñenti ko don gore e wondibe makko ummi to jodinoto ari haa sara makko soppini fawi jungo mum e wallabo makko bayal firti jiri jeewi mbo on wi bayal ada selli bayal yiri hore wiide ala ni sellani hebbiri wo wi ko gonduda bayal wi bandam du welani mbede yinya on wi holko musatma bayal wi hore keci koyde mi andani fof bandam du fof musa ko hande wadi bayal balde didi ko fuddi dawde e de golle nyalawmo didabu mo fuddi hisade jobdi mako kono o mo holi mbele ma won ko beedi en mbele wona balde didi tan o jogori yobede so lewru ndu mayi wala bom nyalawmo e feccere sabu nyalawmo hande o suwa rawo gasde ko feccere nyalawmo tan fuddi gollade e rewo ronki hay wattade o mo holi ma waw jukide nyalawma o mo andi so ponta ke nyalawma o yobetaaki wadde ko feccere nyalawma tan hisere o mboni refto ngon nijo e hakkille makko kono yida dum laaro sabu won ko fawi e makko ha heewi e reso gollaaki o hebata kalis ngam nyawndude din haajuuji koyde golle o yakurino ko heewi ko hen o fawno njorto makko ko dum saabi nyande o noddete yo daw jango e mumde ko wellema e softende mawde o waldi jamma mum o danahi ni wala ko seeda tan o dani o fini ko waktu naybiju pawdo chaban tati ko jom jamma o hebli o juuli o hebli njobari makko o yebi faccere losul mburu o hippiri kedde hirande makko ina heddino keesi gertugal ki memaka o subi hen kette modde o sirtide o waddi hen pompiter basalle berem lefi salade e sew sewoji goddi o ñoki mburu makko ha juufi mburu yalla runki hay mubbati o somi ngal e kayit almino nani mbus o yurkini e sasa makko o fodi feccere losol heddinonde nde o tasi hen bor o wulni ndiyam o fewni kafe o hasiti ha redu makko heewi o habbi pade makko tekkude teddude o hocci sasa makko o wandi o yelti o fayi darorde lana njordi ndeno naati e darorde lanande o hoyni alluwal kollirowal laadi jahoje e garoje
waktuuji dedi njettoto waktu mo lana ka wjolata ka yettoto ina heddi hen cabande tari hojam kono ala bas sabu ko fadarama ko an foti faddi dum bayal yida wazde arde e waktu jamirado sabu ko nyalawma makko gadano e den golle so arani e waktu dottaado dum welata jom golle o ete jaggirte ko mo ala himmi wala mo anda haaji mum bayal jeewi montor mum waktu joyidiju pawdo cabande nay hojom subaka yoni ko waktu jeeto biiju o fuddoto golle kono yolnde nde ina juuri o jeftad laana haa woddo e o jippo o jefto bis biso nawamo haa ballo o jippo ko heddi ko jokkitira koyde lawol gol ma won waktu e feccere waktu kono ina jari dum sabu golle mbebani de bayal yetti tawi hay goro suwa arde ko kanko adi don hay denowo suwa rawo arde saka uddita damal yimbe ina ngarda goro goro habe ngoni diddal mawgal waktu jeeta biiju teri yoni damal uddita yimbe be mbadi goro wuccol na hoy der gallero kambe fof be pay e dingeral ina don bayal meeda do arde kono rokkama wasiyaji kanyum ni rewi e lilungal gal kambe fof be ndari e be pat boyfani jabbo dadi do ha tidi pubbi damal o yoro bange dari yeso mabbe hippi karne woni noddudi inde ko o debbo e wallidibe mum ngoni gollinobe be walla ala ko kambe ngoni ilibe hakkunde gollinobe be e gollotobe be ko be julabe walla ni hellotobe golle ko non be poti wiyete sabu be jiya golle de jom golle o haldade mabbe hollirabe golle mum holno foti gollotobe o sogli e mbawko mumen kambe ne be jokkundira e gollotobe be be kalde mumen golle de e balde no foti be ndumoro be tifundira e ben nanundiral be nulde dumen golluyo so njobdi yonti jom gallo yobabe kambe ne be njoba gollotobe be debbo dadi do fecci be e tumbuli tumbudu fof wadda e mawdu tumbudu ko on do wara tumbudu mum fecca golle de totta monikala gollal gal foti wadde hande bayal yanti e tumbudu mum be berla e werla be tindi to be poti gollu yadro den be nyettima den be jettima mawdo tumbudu mabbe rendini be ina noddirabe goto goto noddadu fof hokke golle de foti watti kambe fof ko be boybe do e be ngowi golle de won hen ni hayso kalna ina gandi ko poti watti diddal gal fof ko bayal tan woni hen kodo mo medani do arde go makko hande darnutu do koyde makko mawdo tumbudo namdi bayal amedi gollade ma bayal wi ala mi meda o jofini bayal masing ina fawi e saradon o wi dum ya addu oda masing gara bayal yihi hocci masing repti makko o heyni bayal ina dasa masingal ina rewi makko habe ngari e lawol berkangol ina berkira beton e goudron o holli bayal no masingo kubberte e no nyifirte e no jaggirte e jalni ko makko o wi dum ndeno daw non e botuda o runti o fay der kubere ina saradon bayal jaggi masing mum fuddi golle kono do hojomaaji gadani di ko jal jalnel dum wonti e der gollorde nde fof kambe fof be dartini ko be mbadanno be ngoni e yedde ngarmi ngara hakkunde bayal e gollorgal mum de bayal hubbi masing fof masingal filñito
sabu e magal heewde doole ngal ficcamo o filtre o daruyoro masin leloda wona e firade no dammol kirsongol ngol suwara wo serde fitan be pammini bayal masin on namdi ko wattude hen doole mum fof no potirno ngam mbawa jaggude mo o daro kadi sa nyojimo e beton yo doole de mbawa fusde mo marto pousso beton e goudron bayal gollorto handi marto pousso beton e goudron ko machine teddudo sengete ko e kubam so jappilama wonato ko e signude o wadi ko do njaggata juude ma didi les wadi cebendi anyibat cebendi ndi e beton nyojja juude ma didi de fof e jaggirde de badda hen doole ma no potirno cebeni ndi wona e fusde ko berkono ko juude ma hore ma koyde ma reedu ma bandu ma fof wonata ko e signuti ko hen bayal nyalli ha waktu poftel o nyifi masin o bari e balal hojumaaji cabande tati poftel bottari e hojumaaji ma goddi fof bele bottari ina heje cabande tati hojum alay sago wonde yawnade de bayal soli o jefti sasa makko o yaltini mburu makko nyokado o woni e ngapuri omo abbina hen gobe ndiyam lele omo yawo modde saha e saha fof o turo e montor makko o woni jewde no fori hojo majo heddo sabu so liral ngal liri ko jagguno da fof ko non goppirta o kangal tindinta poftel mon gasi yo golle bamtu ey njurum ala hen fadam muñu seeda ngidem yara dum fof ala hen koy ciifundiral nanundiral golle ada gollo so lewru mayi njobeda dum non alay sago kumna bangema e adio so adi yidi hebdi njobdi ma bayal hini e nyamdu bottari mum o fawi hen ndiyam hawri e masin mum woni sipirdi hen ha waktu jippugol yoni o nyifi masin o joyilisi mo do darino do o hocci gede makko o woni e doysade o mo jewono hotiri on jamma bayal danaki ha gite laabi gandi makko yi makko dadi e radoji bandu makko fofu mbali ko musde e lecce ngadi kubam jangoy mum o desani hay ummaade mbalni makko bandu makko fof ko ko fibundiri ene musa hay haccitaade o haccitaati mburu makko bottari o nyokani ko mburu bolo han o wadi e sasa makko wakki gila bayal ina dawa o mo andi o dawdani ko tajjo o anda fof holto musare bandu makko o memi fof o sikkata ko ko wordi ina jogori fusde ko siftori ko faade hande o meedani gollaade golle baadini musdi nyallude unde beton gile subaka ha hira dum ne ngal unugal ngal deejata jungu unugal nde helmere al asti niijo makko laabi kewdi o andani ko addinimo yerundirde o masini unugal kam o woppi dum to ummito o woni miijade dele wana ko ni unu way musdi mi andani si bummi medani undi kono dum kam ina desi nandude unu so tawi ko ni unu way musdi de ganda unobe be ko tampube yobe ngoppanam hakke yobe jarlomi be njaafomi si bu unenede ina nyama e remi medani hay wiide be no mbaddudon e tampere unu walla wiide be massa tampere dum ina fori wadde hakki bayal ina siftoro gilo ko suha nene makko su fini no subaka juli hawrade cengalal mum faye paabi o wada ngal hangal heewa chammeje o rondo adda so yettima o lowade e wowru ko sokko ko jaro ko sernda gawri e nyande
wada gawrindi lahal o lohangal hangal o lohandi o loh gawrindi handi laba o siwrindi amdam ha gasa o wadandi e woru o sottandi handi laba o jaro sanyo danye resende ndewnaaji e dabeji o loh chotani ndi kalumbam hebe resene gurluji o wera gawrindi e lahal o jojjirangal e nangi de huccana fewnude kacitaari so yimbe kacitima ha ngayni jowdi ori tawannobe gese kawri e tonguji luude bekirde e jale payi gese neene mun bayal hawre e lahal mum gawri nyorde tameji e bedi mum faya tugundi o tawandira ton yummirabe gijirabe yummirabe gijirabe yumun bayal o lowo irfere makko e wawru o irfo so digi o yuppa e lahal o jodo o seda so gayni o lowo sikitere makko ko mo fiya gole o mo jara wandirabe makko warbe ko mo yima dawbe e dannibe o mo duwo yu geno artir dawbe jaccina dannibe kanko e sihilabe makko be ballondira habe kortina kambe fof kono unde mabbe ina welno sabu ko fijirde e jaleede e jewre belde ngole e cibi kanko e gijirabe makko e be una e be jewra e be janondira e be jala gadiru gaynudu fof wacce unugal mum wala heddibbe be mbade cibi be tebbo unude e be pobba kelle be jaadina hen habi kortino moni kala rondo lahal mum chondi tambo nyorgo mum cengle nafo pawordi mum be kora to gunnde yewo yurmino so kenal soyi ndia jondi ndufnoni ndi ina wedo heddo bobi ina cari di ina kipi di ina ndari goddi ina leluri bange unude ina chori gertode de laaji gugaji polon mariama gulaji cholli tupidi edi tupaki molo ton e jubaji mbadda ada ina kocce gabbe gawri cengle e gabbe chondi ndufnondi de tawno ko dum duaw jabado de awrende duwono ko gurdo jedado kon kullonne cikoro ko jedu mumen ngo unu kay ina foti mojde sabu ko helde e fujde gabbe jorde ko jeesade e mafade ko dole ma ko terde ma fof mballi tortuda kono yimmirabe men wala bandirabe men rewbe be min nanatano e be jambita ko jammitanmi ko ma taw ko be wowrube be puddima hen law gila ko be suhabe ko sabi eden biya hay bone ina wawre walla taw ko sugirigo be sugirigo mabbe mbadato o hadarabe tinde musallo jokkondiral mabbe ballondiral mabbe janondiral mabbe fijirde jaleede rimbo mabbe ko dum rokkata be ngal cioftal cioftal ngal be jogoto subaka fof yidde unoyde taw be jambirani musgol ngol walla taw ko korsa mabbe e bisnguji mabbe lowo habbe nde softende unde defa bisngu nyama ha hara woni fijje jaldi dum ina bubna berde mabbe walla non taw be ngala fere wonde ko e golle galle jiya ali sago wade ko wawi hen wonde fof min bayal kam mi labama tan be rewbe ko jambarebe ko susbe golle sasbe sattube ndimangu e munyal mi meda nande e be jambir hay saha gor de bayal firti gite tawi hakkille mum arti o hoyni o jeewi bange makko nyamo o jeewi bange makko nano kono hettinani nokko o tini jungo makko nano go ina teddi ina bubi ha watti jaddi o suhingu o yi ngu senga rekoraji o rewni de ndarde hadi njofoy e burel ina ligi e sar hore makko o jewrindi burelo
o yi ina tobbira baade daneji wadere fof so hokkirima rega e rakoro faya e mesalal ina tufa e dadol do hoforde holbundu jungo makko nanongo hade den wadere wirnu yade taw wonde lomi damal wadi kobbet worbe dido nasi hen goto ina borni chomti daneji ina logi bitirgal tension e dande mum ina tani tumbitere dereje jungu goddo kam bayal heftini dum ko mawdo demburu be calmini bayal be namdi dum no wadde bandu bayal jimbini hore yaadin hen ko mawdum dande sand docteur filo namdi mo somo andi ko addimo don bayal yiji hore wi ala hibiro wi ka paddinodo to gollorda to gaddeda do ko adadani bayal ina siftor poftel mum botari do jodino o mo baggi e balal o mo siftor kadi de lirangal wutinde ngam andinde be poftel gasi ko be fodde bamtudu golle ko dum o wattindi nande e noppi makko ko dum kadi ngandi makko sakiri moftude refti hen tan ko yi joni ko ndew ferti giri makko joni joni de ko de lirangal wutinde yimbe fofu ngirnyi ngam bamtoyde golle mumen bayelni giddi yo daro ko don o yeni o fekkuri pompier nudda be ngondimo don be pokkuyimo hopital be noddi mawdo demburu on fusi ron woppi golle mum tawoyimo hopital de yetti tawi on bo senga burelaji on bo dani miden be noddi mawdo demburu on fusi ron woppi golle mum tawoyimo hopital de wo yetti o tawi on bo senga burelaji on bo dani bayal jagga don e hopitalo balde o mo safre haa dañi jam o woppira o hooti ko ni o woppiri den golle walla ni ko kanji ngoppi mu o wawi hen wonde fof nimsa ala hen sabu fitandu makko be sino heddade hen non bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe mara ko ɗoran katten hañande wonde kadi so Allah jaaɓi ɗum noon Allah jaaramo on jaaramo.